Assalamualaikum bandiraɓe yewɓe Ayaw Pin TV. Hande Pin TV arani on ɗo e Matam programme mawɗo sarankoɓe noddi min ɗo henne sarankoɓe so noddi noon enen foof daren hande ko kewi ɗo hen hande e Matam pour ganden hen hunde noon mom ƴettu micro mi namdo goto par goto mi namdoɓe hande hol koyɗe mabɓe hande mi yiiɗo ñantule joɗɗi machallah hande Abouba hande mi tawi ɗo debbo jontaɗo naɓi veruji makko machallah ne ñanti ne jooɗi hande min gari namdade mo hande ko addi mo hande e ñalawma walla hirde nde ɗo ko addi mo ɗo hande bisimilla assalamu aleykum. Waaleykum salam mi salminima mi juurimama mi weltanimama kadi mi ñagonmama Allah moƴƴere mi ñagonima kadi télé TV moƴƴere e kadi min hooram komi da tango maɗa sibo ko ɗo e RTS 5 Matam ɗon liggotomi wadde ko enen fof ken gotum ken hoore wotere hay goto wawa feccude en golle ɗe fof golle gote en beltima no fewi min ko Gueye jettiremi ko Hammady Bayla Gueye mbitemi e kono ko sarɓe ɓe ko kamɓe gaddi min ɗo ene sarɓe ɓe ɓe mbaɗi ñalawma sarɓe e wonde wurtinde endam ala neɗɗo kala ko gonɗa e aduna sa wurtini endam ma tan a wurtini foof sarɓe noon wurtini ko endam mumen e mbi sarɓe noon ala sarɓe subalɓe ala sarɓe séréer ala sarɓe joola kala jetteɗe sar kamɓe ɓe potti ɗum ɓe mbaɗi ɗum e hoore mumen wadde ɗum ɗon sa ƴeewi ha nder ko wurtinde ɗendam ko wurtinde ɗemgal mum ko wurtinde o hoore muɗum neɗɗo darima noon wiide wurtino hoore muɗum a walla ɗum wurtinde hoore muɗum ɗum tagui minenne min gaari ga yebde e wattude haqqille kadi min komin subalɓe e kadi min ƴeewa dandolade min ƴeewa fifiri won noon ɗum ɗon ko nden wonno so tawi ne artire ha ñalawma hande o min jogoto hen ko beelamma e wonde weltade merci Seydi Gueye a jarama no fewi merci beaucoup e Abou hande noon enen kuccidi ɗo hande e mama amen walla mi wiya nawlam jontaɗo machallah kono noon ko min fadduma jaab noon mam hande min jima hande aɗa ñanti aɗa waɗi kalama mi yontaka noon kono mami haalen seeɗa e bisimilla ko ganduɗa e ñalawma o ñalawma hande o alhamdoulillahi rabbil alamina Allah alhamdoulillahi rabbil alamina Allah noddude saɗani ko notede saɗi sarɓe kañumen puɗɗi wuuro ngo ɓe noddi sarɓe kala sar wonno tugganma ko gurel Oumar Ly ha heeɓi Bakel kala sar wonno ari notimama ɓe ñalamone wonde e welde e weltare maltare mawde gaddiɗo ñalawma o wiyete ko Ama Sarr ko Seydi Sarr ko ɓiyel Hadji Sarr Ama Sarr ko ɓiyel Hadji Sarr Ama Sarr ko ɓiyam Alaji Sarr ko miñam ko bandam gorko moƴƴo mo hono mum ala rendi ɗo hande ko taanira e Banjugu Takko e Mamadou Bayo e Moussa Bayo e Fati Bayo e Karija Bayo ko ɓen ndendi ɗo hande ko ɓen sarɓe ndendi ɗo hande ko refti hen ko taanira e Mamadou Alsane e Binta Alsane e Abdoul Alsane e Alsane e Oumar Alassane e Habi Alassane ko ɓen ndendi ɗo hande ɓen goni bundi Matam yettere Allah mawde min noddi kala cuballo wonno ɓi cuballo wonno subalɓe Matam sarɓe Matam naɓe noddiɓe ɓe notima ɗumen gila e sarɓe ha e jawɓe ha e gayɓe ha e sisiɓe ha e cubunaɓe foof hande nan ɗo hene e mam foof nan ɗo ɗum mam mi wawi yarde mi namdami kima inde ma anu mbiyetɗa ma min mbiyetemi ko Hawa Korka ɓuurimi andede kono Hawa Abdoul mbiyetemi Hawa Abdoul Korka Abdoul Binta Hawa Abdoul Binta a salminama a jarama ɓuurmi andirede noon ko Hawa Korka Hawa Korka wadde Hawa Korka debbo mo Matam a salminama no fewi eyyi assalamu aleykum bandiraɗo debbo jontaɗo machallah hande ala ñanti ha yooɗi sami jumani ɗum wiyete palmat ala waɗi ala haɓɓi hen kanŋe ha yooɗi machallah ala waɗi musor ma jontaɗo e wadde bandiraɗo debbo mbiɗa accinma e Ayaw Pin TV kala hande mo ganduɗa e ñalawma o e an woni holon e to jeeɗa kadi e guure men assalamu aleykum caggal yettude Allah e nelaɗo muɗum e weltanade Pin TV mi salmini Pin TV foof min jeeyami ko ɗo e Matam mbiyetemi ko Kumboye Thioub ko Thioub jettatemi kono mamam jibinɗo babam yettate ko Sarr joom gallam ko Sarr madame imam garade muskede Matam re mi salmini on onon foof ko weltare tan hande noddude saɗani sadi ko notede tuggi ko ngawle ha fayi mbahna ha fayi ko taari Fouta foof hande notima ɗo hono ñalawma sarɓe o ñalawma Amadou Sarr ɗum noon min beltima feewi yaari no foti yaarude eyyi ko ɗum tan wonno hen a jarama merci
yarima men jala palel dane mayo ngane yo sarbe nan koye jala palel dane mayo son memi bajel fal do de nodduno me jewal mako jewal faida kanja samba gay jemayo jehengoy donga janga bilel biramo fo jofo nyawalelo tiga dane nodduno me bakel sar kerda jira ummi ma pariyo ledi annasar kerda mayo kerda jirel hakuri made tanum jellayali jomnano windango e ñamo tangilango ɓeɗo ñaani ɓe tijani sar ko kango herino tanum jellayali erime fa sar mi tawimo e calaga janga bilel biramo fo jofo jawalelo tiga dane jeemayo keroɗa jerel keroɗa janjali jombolumel yo samulani mere babu sile ngo kalda junkum binde barama nde mi jawn bele jawn dahe jawn boce jawn be ko dahobe sile dongo coho ngoro bare maru dum mi kalma ngoro ba tallo fatuma kayya mayrama kayya celo kono wana dum jinni halde bandirabe seylabe bajjel fal ina wayno min kuccido e mono ko min woni mawni ko min nehimo ko gorko mo gandanɗa hoore ma weeɓani fodde ɓernam ɓuuɓi darade mi ɗo e Matam inde bajjel haale ɗo e Matam ɗum ɗo ko hunde hande ɓurdi tiide mi ɗo e port Matam so nandima hande bajjel Ousmane Bana mo ganduɗa hen saabu guila tisubar faade hande amin kalda hanki faade hande amin kalda ko neɗɗo moƴƴo mo ganduɗa hoore ma weeɓani fodde joltuɗo min e kala nokkuji kanko bajjel Fall dokkuɗo min inde bajjel Fall holton to e koylel ɗum ɗo ɓuuri min tiidde kanko addi Macky Sall addani min ministére uji ha tunde amen koylel fo ko ma bajjel Fall ndekka noon yo Allah teddimo so ari ɗo o waɗi ngal ɗo gueɗal fasira makko ne keeɗi tuggude e ngawle ha yetti ƴella ina heeɗi golle bajjel temedere mum ujunere waɗe bottari laaɗe totte tawa aduna fof ne hucciri hen ɓerde amen ɓuuɓi minenne tawi kay min mbaɗa hasideji ko neɗɗo waɗi huwere ko foof yo salo kam ñallirki muɗum waɗa huuɗo so bajjel haalama sile colli foti haalde en tigui rigui no fewi Allah jarama rokkam dande gotte mi tottuma gotte irma siley coyel Fall mi nawma jeeɗon wonno koylere sama gagne wala maali calki waabi juuɗe o waabari nammadi toni mami joom jandi rabi kuma taala feeli joom iɗi jowatno mbeɗa ɓartire kala jam koy ko woli jinne woli saabu jinne woli matara sankorinɗi baforinɗi bifiri bafara mama nagalla seytane mi yalta gallam o kono mi faloro rewɓamɓe sukamen ɓe bisimilla koye duttu muule sakiri muule feere koye tawi feere yo Allah pirtipeje mon keɗen feere sile coyel mi huccira e mawɓe subalɓe mi ƴetta kongalam ñamal ngal mi nanna e hoore laana mi fattirnanal ngal mi huccira e mbaro ndi mi wiyaɗe fuddin dallayi mumin dallayi ya mumi rillayi bari mbup mi wiyaɗe kalsal pat mi wiyaɗe kapiri kose bane kong uddode Allah koye wahadou Mouhammad oy mume koye tare koye Allahu dak an mata anda Allah ko barowo ko sile coyel tan woni ƴegno yawno koye Allah warma sile ƴegnuma guijile kaɓa gallam jay noromi yerma rewoɓe bakkesa mali kacce dañjali nawde jololi yole kuma yoli we yaki we jagre sillani maji ɗammani kelele ah oui colonel Sarr maître Sarr o wi ko ardi fof o wi ɓe mbawa wadde hay hunde o wi taw ɓe gardani mawɗo maɓɓe o hol mawɗo maɓɓe le capitaine Mamadou Sarr o wi kanko ɗo ɓe heeɓe jettiɗo e gardugol Abou Ali Sarr e miijo Abou Sarr e Amadou Tidiane Sarr o wi ko bajjel waɗi ko Sarr ɓe tini ɗum eɓe jetta Allah manano tidorno ali ɗo gorko cuballo jontade ko hande ha dawat ha jasani wasani mijiri ko dañene wasa ha wasa fittanmo ko won anda ko assalamu aleykum e bandiraɗo debbo hande min tawi mala ñanti ha yooɗi machallah ɓe mbi hande ñalawma mawɗo walla mi wiya hirde mawɗo hande minen Pini TV min gari min tawi on ɗo e Matam min mbima hande hol koyɗe ma ɗo an machallah e indema yettode ma kadi ouzubillahi minal cheytani rajim bisimillahi rahmani rahim hande ko ñantimi ko ene jari ñantade siko hande ko weltade tan mi bismima onon Pini TV min bismi non ɗo ko minen sarɓe aduna fof ndendi ɗo e Matam hamin mbaɗa fedde amen hamin teddinira sarɓe fof sarɓe Matam fof aduna fof ne gari tawde min ɗo e Matam
cikkumi hannde kam so neɗɗo ñantade Allah andi ko fadi ko hannde tan jari ñantade ko hannde tan jari ñantade hannde jari weltade amin beltani Allah amin jetti Allah no feewi a holliri ɗum no feewi salamu aleykum bawa hande min tawima ɗo e Matam min mbima hol koyɗe ma hande min jiiya Allah ñanti daneji ma jooɗi machallah ne ñoota ha yoni waɗa garaji ha yoni machallah eyyi Seydi Sarr min mbiya hande hol koyɗe ma ɗo hande mi Seydi Seydou Sow ma fi addi min ɗo tan ko dental la première assemblée constitutive c'est dental fedde subalɓe surtout yettereɓe sarɓe ko dental sarɓe ganduɗa ko international emin jiiɗi soso ɗum hannde le 23 et le 24 décembre ɗo e Matam kala ɗo sar ɗo wawi sur le plan international ɓe gummi France ɓe gummi Mauritanie ɓe gummi Mali ɓe go nder Sénégal min kawri ɗo e nder Matam pour wadde association international sarɓe association noon yaratan ko jokkere e ndam ko wonodirde wostude mijoji kadi irtude ko jiiɗi jokkere e ndam min noon mbiyeten ko maître Abou Yero Sarr jam ko cilɓe mbañ sam gummi ko Nouakchott min aɗa woni chef de délégation Mauritanie garɗo o wadde hande min jiiɗo maayo ngo ne heewi sukaɓe rewɓe nen mbaɗi oto saji no jooɗi machallah mi yi hay rewɓe kadi ne gawƴa mbiɗa wiya an matama ummo gawƴiya nder maayo ngo komin awƴoɓe min no gonmi dow ɗo komin dirigetaɓe puisque déjà min mboɗanda ko a leppande mi yaani leppuɗade te an ko comti daneji mbaɗɗa mbima ko ɗo ko wuto tana ɗo ko min mboɗan nder maayo ngo puisque ɓe sona min sona sarɓe ɓe cuusa memde ɓe cuusa wonde nder maayo ngo wadde machallah on jarama no feewi on jarama no feewi eyyi hande ko mbimi baba mo tan mbiyanmami hande hol koyɗe ma ɗo e pindi hande ɗo e Matam hande Pindi TV gaari huccite ma namdoma hande hol koyɗe ma ɗo e Matam hande eyyi ko adi ko fof miɗa salmina dendagal autorité wuuro ngo miɗa salmina dendagal halifaɓe wuuro ngo mi salmini kadi e Pindi TV ligguiyaji mon ɗi mbatton jamma e ñalawma ɗo jetta hen no feewi addi min ɗo hande ko kawtal sarankoɓe min noddama hen min komi malinajo kono miɗa andi ko banggal Sénégal e Mauritanie ɓurmi andede ha yetti nokku e ɓurmi yiɗede kadi ha yetti nokku wadde nden so guiɗoma ummini hunde poɗɗa ko daranade ɗum ko ɗum saabi oɗo ceerno Amadou Tidiane Sarr o teddiniri kam gila min e leydi Mali min potti kadi kay haydi o teddiniri kam kadi Allah waɗi jaami Nouakchott o ko jaatigam taw min juɓɓuɗi golle ndi fof koye juuɗe oɗo woni min daka noon mo fetti dogowo e dote ɓeydoto ko yawde addi kam ɗo ko kawtal sarankoɓe nde wonno miijo ngoɓe ƴetti ngo ko miijo moƴƴo kala ko renti huule herse horme ittane gueɗal jungo woto foɓata so soɗima laaɓata jaw woto senglata feɗende wotirocata huuru hayre ko colli dentuɗi ndiwata waɗa dirago ɗum noon so tawi yarima en noddi minen min mbawata ko notade ɗum noon ko ɗum jimmi haalandema ha hande tinnoɗen e leñol men tinnoɗen e gondigal men ko ɗum tan woni ko nafata en ndeeƴen golliren hakkillaji ko ɗum woni ko nafata en yalla won ballo yo Allah yettini fandara jarama merci salamu aleykum mama a ñantima machallah min guila coynumama e nder yimɓe mbiɗa andi ko an woni dame de fer tigui gongo welata indema yettode ma to gummiɗa e wuuro men e hande ko adduma hande ɗo e Matam ummimi ko France addimi ɗo ko notade fondation Sarankoɓe par ce que min woni membre fondateur la association fondation Sarankoɓe e ko min décidi noddude famille am Sarankoɓe aɗen tuba ko mbi union fait la force pour min mbaɗa renda au niveau pour le développement Sarankoɓe e ko ɗum woni dardam ko ɗum umminimi e machallah mama wadde hande sa yi hande rewɓe waɓeno ma hande nene e nder hakkude maayo ne gawƴa ne jogui peeluji ne gawƴa hande hakkille ma to wonata hande e ɗum hollata la fierté des femmes par ce que sa yi rewɓe ne jogui capable wadde ko worɓe mbatta ɗum tagui aduna o guila fewna ha fewa debbo meeɗa yadude caggal kala to gorko dari debbo ne wawi darade ɗon no ɓe kolliri tigui ɓe gona ruguisal ɓe ɓe jiimi ɓe landani e ruguisal en ɓe ko awjoɓe ɓe ko suɓal ɓe original machallah mama a salminama no fewi a jarama merci beaucoup e mama haade min jaade mi namdoma hande hol weltare hande mo dañƴa hande e ñalawma walla hirde nde ɗo hol beltare dañƴa hen
weltare nde jogimi nde mi wawa wadde dimension tellement c'est grande mi wawa andude wadde mesuré weltaram no fotiri nodda famille maji tuggi ngawle ha ƴella kala cuballo saranke halde to walno e Fouta ari ɗo tuggi ngawle ɗum ha ƴella kala to ɓiɗo saranko walno e Fouta ɓen nanɗo to ko hilifaɓe goni ɗo goni hen des cadres des ingénieurs de l'intellectuel des hommes des affaires des chefs d'entreprise ɓen goni ɗo wadde hande enen mbawi fadde hande dame de fer hande jippo haɓa wutti o ha tiiɗa itta kala ko haɓuno e kanŋe waɗa e sac jippo ɗo awjana min e lanaka ɗum ɗon kami wawa ɗum par ce que eyyi ceerno Amadou Sarr minen hande minen ɗo hen e Matam ari tawdema ɗo minen Pindi TV min gari ɗo hande weltare amen no feewi weltare kadi tawɗo ɗo bandiraɓe haalpulare ɓe foof min ji maayo ngo ne yooɗi on ñanti ɗum ha yooɗi min ji sarankoɓe tigannomi sarankoɓe ko yimɓe kecce sarankoɓe wona yimɓe kecce machallah min tawi ɗo yontaɓe ɓe kaali e ma ɓe kaali e sarankoɓe wadde hande hol weltare ma hande an e jamma he walla e ñalawma o eyyi weltaram ko yiide sarankoɓe ko wayno grand dame Aissata Sarr e ndey Bakel e koreji mum foof ene gummi guila France ene gari ha ɗo wondude Mauritanie naɓe Nouakchott naɓe ene gari ha ɗo henna e deftere kanŋe ene ummi guila Mali ene ari ha ɗo ene tawtorede programme o ko weltare sarankoɓe foof yimɓe fof ne gandi hol gonɗo deftere kanŋe o waɗi déplacé guila Mali ha ɗo ɗum addimo e yamirore maître Abou Sarr ɗum ko yettere Allah no feewi e Fouta foof nangui hen Matam foof nangui hen diwan o foof nangui hen hammin mbi alhamdulillahi rabbil alamin min beltima eyyi kono Amadou Sarr mi wawa yaade mi namdakima hande no foti gayi mbarɗon honde oɗon gandi onon kono yondaɓe onon sarankoɓe no foti gayi hande mbarɗon hande min mbari gayi ma won jeegom machallah inchallah yo yimɓe ñaami yo yimɓe kaara hay danew hirsama hay danew hirsama machallah eyyi joni ma télé mon o no feewi ɗum ittimon guila Dakar addi mon ha ga henna min beltima Rougui Sall min beltima Sumbul e équipe mum o foof eyyi komi kalami joni ko tan mi wawa yaade taw mi namdakima hande taw ma jippo an e hoorema kollaɓe cuɓalago ma ɗo e maayo mbiɗa foti yaltinde Noro hande ni a yaltina Noro hande mbiɗa foti yaltinde Noro min de ko ɗon jotto mbiɗa da jooɗo pada kam joni jomi yaltinde Noro eyyi d' accord mon ara assalamu aleykum Pindi TV assalamu aleykum Matam assalamu aleykum Sénégal ko cagalitu Allah julde Mouhammad ko weltare mawde arde ɗo hande Matam e indi Alioune Sarr en tant que parrain événement oɗo fondation lancement fondation sarankoɓe ardimi ɗo noon ko Bocar Diack jeeyaɗo ngawle e ngarago wuuro Penda Moussa Bakary ko weltare mawde e arde ɗo ren e indi Alioune Sarr président de CAP 2024 donc ko mi ko dendal woni gonga kedi kala ko yagoɗo hande ɓuuri ko weldimi hande yiide rewɓe hande ene gawƴe par ce que debbo hande en mbiya émancipation de la femme en jii hande rewɓe darde mabɓe e maayo ngo ɗum hola rewɓe cuɓalagal meeɗa hen caggal wadde enen belti hen no fewi enen kadi jetti madankoɓe enen jetti yimɓe foof machallah abdillah donc Alioune Sarr en weltima on no fewi e waɗe nde teddire ñalawma oɗo machallah e kadi inchallah rabbi kala keddinami caggal moon eyyi a jarama mbimi tan ko mbiɗa yetta Allah mbiɗa yetta kole jaam haaloɓe e wolof ɓe par ce que oɗon gandi onon kam mbayi Sarr Sénégal tour oɗon gandimo ala majjuɗo mo nder Sénégal premier nde garmi Dakar kanko ni premier personne wadde mi recevoir bureau makko min garmomi o wi ko hol koyngal ma kalan momi o welti o bismimi o naymi ko etta 3e étage ascenseur min joddi min e Malick Sarr e bureau makko min joddi min kaldi o wi oɗo projet mbiɗa hen o wi janggo gaɗami mo waɗi finance jaami waɗi ko wino ko waɗi cousin makko nen ɗum no wiye Makary Sarr on wino ko ne ƴeewa avion no won noon arɗo hannde tawtede kanko Makary Sarr hawre avion ala kono neldi participation makko
jiida e koreji men mi addo joni mi adde biirde fa sar ko séréer e ko saranke min jogi jumo saren ko séréraɓe ko sarankoɓe jiida sarankoɓe ne waɗi wona tan leñol pular tan woni hen non ne waɗi jolfuɓe wadde ne yaaji wadde ne waɗi min mbaɗi séréraɓe ne waɗi tubakoɓe sarankoɓe taw ko tubak sar on woni premier ministre en France wiyete ko monsieur Saras ne waɗi safalɓe waɗeɓe sarankoɓe ndeysan wadde dal sen jiiɗi rabitinde haala ka wadde sarankoɓe wona haalpulareɓe ɓolɓe goni sarankoɓe ne membi banggue foof leƴƴi foof nena e sarankoɓe e wadde sarankoɓe onon deke kon yontaɓe cikkanum onon kon yimɓe kecce nde kon jontaɓe machallah leƴƴi ɗi fof nani hen anda yettode nde kono an kam menda goɗɗo menda ceerno Ama Sarr en kono an kam ka jontaɓe ta kam cam kam Allah min ko so jettiti a jarama calminama nena a weltanama so haalde gongo nane jonimi to coynimami aɗa peela ala awƴo ko moƴƴi darmami tan mbimi anandani e nenam anandani e rugisal de anandani e rugisal joni jinmi kalna kam nene hande hol weltare ma hande e ñalawma oɗo o weltare ko mboɗo welti falɓe ɓe goni sarɓe ɓe goni falɓe ɓe sosoɓe kadi goni sarɓe ɓe kadi goni sosoɓe fof ko taniraɗo goto woni nde minen fof ko taniraɓe buwa min gummi koye buwa minen fof komin taniraɗo goto alay saago noon soɓe mbaɗi ñalawma ɓe teddini min hayso taniraɓe men ko sarɓe gummi kono minen babiraɓe men ko falɓe min dañi ko koylel joni noon somin gari ɓe weltini min ɓe teddini min garan min mbaɗa komin mbawi wadde ko ɗum tagi a yonni nene ɗum tagi min gari min gaddi doole amen e darɗa amen non a yonni min de manda holon kono min kam mi weltima e ma min wiyeteɓe ko Maimouna Birama Fall to jeeyɗa ɗo jeeyami subala Matam gallam neni gallal Hadji Sarr neni ndeysan machallah nene a weltanama no feewi Allah jarama a jarama merci beaucoup momi an jangguina kam no awjirte eyyi bisimilla ma jarama eyyi assalamu aleykum hande noon garmi ɗo hene kawrumi ɗo hene e jontaɗo gorko jontaɗo walla mi wiya Suudu Baba TV hande kawrumi e mabɓe ɗo hene aɓe gandi noon Suudu Baba TV ene wondi e Pini TV kamɓe jiiɗi yumma kamɓe jiiɗi Baba kono haade mi woddude mbiɗa tottamo o waɗa présenté konko woni holon e hande holɗum addima ɗo hene hande e Matam. Merci a jarama badiraɗo debbo ɓeɗima Seydi Sow ko adi foof weltaram hande puɗɗortomi ko hakkudami e Pindi TV so tawi koye ɗum jimi wiide hande o aduna seenuji gonɗi ɗo ene ɗi surtout ma seenuji fulɓe ɓe poti ko jiidude yummoɓe jiida Baba so ɓe potti eɓe mbaɗa ko wayni ma yimɓeɓe gandu tigui kamɓe koɓe jahanto ko e holɗum kadi e jeeyɗo sababu o ni ko la grande dame Rougui Sall so tawi mbeɗa yiyamo ɗo hene mbeɗa jogo weltare nde ganduɗa ko min tan Allah gandi ɗum neɗɗagal makko timmal makko teddugal makko mi wiyani teddugal makko hakkude makko e Alassane Wouldou Sarr ko teddugal makko hakkude makko e Pulaagu yimɓe fof ne gandi hakkude Rougui Sall e El Hadji Baba Mal so neɗɗo so Baba Mal teddini neɗɗo ko tedduɗo so Baba Mal teddini dimo on ko dimo donc mbiɗa wiya Seydi Sall ko ɗum woni weltaram hande surtout ma fottude kam e animatrice mbaɗo no mbaɗa ni xale bu xees pecc sol noir blanc noir mais vraiment man moom fi mu nekk ni daanu naa wóor na yàlla ɗum noon merci beaucoup a posta kam question wasde poste banane voilà merci sernani en gonɗen ɗo yene ko Face e Pindi TV gonɗen ɗo ko Face e Suudu Baba TV eɗen gondi e bandiraɗo debbo mo ganduɗa animatrice aɗa andi ko weli kam ma hay mo nanene haala ene andi vraiment ko jolfoyata ko yaagui jeem aɗana ruttuno Pulaagu ngu min ko ɗum weli kam e Pindi TV omone ƴefto ɓiɓɓe fulɓe ɓe ganduɗa hande o ko yanoɓe ha jeehi hankkadi ha muti e nder jolfagu en calaki ɗum eɗen jiiɗi ɗum jiɗɗen ko jokkudude leƴƴi ɗi kala kono jomumen nan mbaɗa eto ɗum noon mbeɗa weltanima namdalame ma ande ko adduma ga eyyi minne ko weltare no feewi huccide e moon onon Suudu Baba TV min Sumbul Sow debbo mo Tigguere Siré addi kam ɗo koye ɗum ɗo mo ganduɗa ni toni hirde mo ganduɗa sarankoɓe noddi sarankoɓe so noddi min Sumbul mi arat ko addi kam noddi minen sarankoɓe onon sarankoɓe onon noddi onon sarankoɓe so noddi ne haadi mi ara surtout noon Allah ne waddi kam e ceerno Ama Sarr e ceerno Ama Sarr ko neɗɗam ko sehilam neɗɗo mo ganduɗa hande o mawkinak so welno o yamin kam e cukalel keccel konko omo wawi heccude kam kono ko beelam fof mbiyan moon ko beelam fof mbaɗan moon Seydi Sarr a salmina am hande weltaram hande ko arde tawde mo ɗo e Matam posé mo question ji e toñdemo e ñamde ha haara kono ha joni mi ñamani mi haali ɗum ɗo mi haalima mi ñamani mi yarani invitation ma ne manki welde
invitation makko ne manque minen kam invitation ne weeli ɗum noon mbeɗa sikki mbaynortoɗen ko weltanade vraiment le grand caméraman no wiyete caméraman Pin TV ko Abouba amin mbima Seydi Ba e min caméra wiyete ko Amadou Sada Ndiaye. Amadou Sada a salminama. Wima Amadou a salminama. Amadou a salminama. Abou a salminama. Abou a salminama. Amadou a salminama. Ɗum noon bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe Pindi TV yeeɓiyankoɓe Soudou Baba TV hakkude la grande diva on woni hooli on Sumbul Sow e Alassane Wuddou Sara Abou Diop mawɗo merci Pindi beaucoup on TV jarama grand amin mbima min beltanima ayɗo nannguɗa ɗo faɗa koto business fayiɗo henna Rougui Sall min beltanimama on jarama bandira musidɓe tebol merci beaucoup Salibatar o yaha Diakouna Sarr o yo ala gable ma o e kanko miñel o e ko suuɗi e ko feeñi o e waddima koye Allah o e ko Allah tan ɗalduma o e ngal ɗo dewgal gila fewja o e kamɓe ko ƴami o e kanko ƴami kanko rokkodira o e hay hunde ala ko taƴƴa hen an o yomo wima noon o yen tawtade ñalomaji keddi ɗi o ñalama moƴƴo wonɗo o yo Allah wattu hen ngal ɗo dewgal yo Allah fewnoya ya miñel mari Samba Saydou jeema ya jeeyay ngoy donga jinga Billal Birama jinga monsieur le caméraman an filmat ɗo o ɗon weeli filmude o yiɗe ɗo ujunnaji nogas oye monsieur miñel mari Samba Saydou jinga Billal Birama jinga o fo jogo jawale lo tigadade oy sen gayri ɗum la mi nanno e poos ey ngoy do waɗi 50 000 waɗi ujunnaji sappo ne weeɓe ala kono weeɓane golle gelayo e miñel mbimi amo bayal sama janggude en cuwara o oy paɗaƴo ya koye debbo mari Samba Saydou no lewru waye koode ñaalel waye ndiwri tegel waye baalilem ko e ndiwru o yeccangui tan debbo nelɗo ujunaji nogas oy koye yangue paaɗa oy paaɗan koye makko yeri mayo ya mi yimi mayo debbo jaw keɗɗama keɗɗa jirile keɗɗa janjari o waɗi ujunaji sappo jinga Billal Birama jinga o fo jogo jabale lo tigatani hamda mo bayal sama jangudi koteji mo pekan danna jam nana windango ñamo tangilam keɗɗama keɗɗa jirile keɗɗa janjari way moyo kuccindeni ngore fofori ndeni jirile hamda mo bayal sama jangudi tanum sire caɓarel to balle walande salloɓe sambiran gorka ali bari ɗo rendere ndi bewloje ne bewla ngande laade mbaɗi jimila ɗo funangue hirnangue rewa wargoye gudana mayo heɗino hamdou hammo bayal cama jengudi gorko siwre wasu wayre ɗo miñel jaw yo jina Billal Birama jina wo fo jogo jawle lo tigatande dabeli o joom golle gonga noddunoɓe Kunna Sarr yo yalla gaddunu daksatunu am no jariñ mi nawma balle walande salluɓe sambirama gon kaali pare sukkiyame nana yolo hamme am wabo hamme nana yolo seyge am rendere ndi bewloje ne bewla noddunoɓe Fatibra Samuel Moussa Amadou Sama Demane e dow Modi Dembo Lugge debbo balle walale salluɓe sambirama gon kaali pare ñande gaɗa me naccoro wimi hamdo ammo bayel bisimilla maɗa mbaɗa billa ma ko jiɗɗa waɗe ko ganja goppen woy nguyo Samba Gando beele woynoro Salif Fijon joro ceene Kunna Sarr yo jam Kunna Sarr debbo balle walade salluɓe sambirama gon kaali pare jina Billal Birama jina wo fo jogo jawle lo tigatande jeemayo jeye ngoy dongo ala timi danna jimi koyle jimi bogga timi jamde timi noro nene jime go jomu wawa rondade gelal yo miñel jaw yo keɗa jiɗire keɗa janjale ala timi jimi koyle jimi bogga timi jamde timi noro ummema
balle wala de salube sampira mo gon kaari pare way nguyo kuccinde ni ngore bofore nde ni jirile do nodromi ay saru ngari pari leydi an nasara jina biral birama jina wo fo jogo jawle lo tigatande ay sara jawo keda mayo keda jirile keda janjale to mo selo mere jina biral birama jina wo fo jogo jawle lo tigatande way nguyo kuccinde ni ngore bofore nde ni jirile bobel wiljul joru bajal wilji jamma nyaloma ala go fay weli nyamde moni jeyinde donna jey manore hande mi mangu yo awanta lumbade ada rendi bewlo jene bewla ngandela de mbadi jimila umbe mabne kunasar debo bale wala le salube sambira ngon kali bare hande mi mangu yo awanta lumbade do kunasar yuman yangi ay bela yalla ngadundu ndax sa dundam na njariñ debo bale wala de salube sambira ngon kali bare way yo kucinde ni ngore bofore nde ni jirile bobel wiljil joru bajal wilji jamma nyalawma alaga fay weli nyamde moni jey inde donna jey manore hande mi jimongu yo awanta lumbade galal yo arabe marabe kagulade kagudi buri kaydi kedde ma kedde jirile kedde janjale mi nyal jaw oy so Mamadou Mori haalama oy Hafsat Mori haalama oy debbo haalama oy rondo kafo oy jundo kafo oy jondafo oy kanko oyi kanko miñal julde gayma hay oro e mana ɓornimo oyi julde laldal mana ngoy Allah oyi so tawi Mamadou Mori rokki mana en Hafsat rewni hen Debbo Diaw rewni hen o ujunnaji sappo e hammo joom gareya e miñal Mari Samba Saydou jeemayo jeeya ngoy do jam dokal ujunnaji nogas ujunnaji capannayi ujunnaji capanɗe jeegom e galle bama ñande mbalme ya julde gay moolo kecce jiweyo ɗale mawɓe ndena gande ko mawɓe ndeni bonani mawɓe ndeni malio male sidorino male sadorano male jubardi koni male tokkol gonaji alaji Mamadou Mori Samba Saydou yeri mayo gorko kulele jam songoro benke ngurango dunde lambi dunde ñirewede ngari jalla irange range bitele sammama kedama e kedda jirile kedda janjali Mamadou Mori Samba Saydou maire meɗen donna jam nana windango e ñama tangila gorko matame kagulade kaggudi ɓuuri kaydi ɓuuri jolide ñane men e caydura men joom Samba fala gula jolko gueɗe barali baɗi moni makkaji ɗiɗi jikkidiri takki bamuli way moyo kuccindeni ngore bofole ndeni jirile bobel wilji wil joɗo baɗi wilji jamma a miñel wi oy so Mamadou Mori yimama faari cuubu yeri mayo ya jeew Mamadou Mori Samba Saydou faari cuubu jeema ya jeeyay ngoy do debbo mataɓe kagulade kaguri ɓiri ummema ɓema bane gewel jaw ummema ɓema bane jiga billal birama jigo fo jogo jawele lo tigatani ceedel jaw yeri mayo ya ceedel jaw jiga billal birama jigo fo jogo jawele lo tigatani keddama kedda jirile jaw fara ceedel jaw ceedel Mori Samba Saydou jiga billal birama jigo o fo jogo jawele lo tigatani debbo maraɓe kagulade kagguli ɓuuri kaydi ɓuuri joɗiɗi ñande men e caydura men joom Samba falo gula jogugele barade jam yo ceedel jaw yo keddamayo kedde jirile kedde hammo bayal sama janggude sigrewa si wayri tungelelel jeer tunganima ñooɓe reno rendi bewlo jene bewla gande yarade mbaɗi jimira
reɓe balle ma alalde salloɓe samdirano gorka haali paare fijo koye fijiɓe haala koye aldiɓa fota ñaka ñande biwgal coggo wona ñande sooda jari ɓadanna worni nalla baƴo ortini gondoje umema be ma bene kunna sar kunna sar yeri ma yo yuman yange yay bela kunna sar yeri ma yo kedama yo jino bilal birama jino fo jogo jawale lo tigadani kunna sar yuman yange yay bela no lawru waye kodo nyaadel waye ndiwri tewdel waye ba non kunna waye subalbe jema jeye ngoy dogo jam reeni ngeedi nyaanno reeni ngeedi mayer jaga ali rasin amar ale kasbu ali sambam tan dembam digal min to wal jolar nyen garam o were kunna aysar hamme julde ali amar ali aljumija dembam tan digal min to wal jola baba wi kam sarfa ere ndol biira bin baba mi anda o wi sarfa renda fa en be manen mira ko salal muhammad walal muhammad sappan debbo bonde cappinido be ngati bonde sappuno dum lamdo bonde cappinido ceerno bonde sappuno dum ceerno bonde cappinido mi Allah sappuno dum ala mo sappanto Allah ha bada ha gada balla ala o wi sarfa e maari yilo cakkudol biira bin baba mi anda o wi ettata ko ngara hay pofolam noka bakke mbiya salal muhammad walal muhammad nyibiti nyabata nyibiti ko jijam nyabata ko waccere yalla yeda ko waccere jijam to wurti toren kunna sar yeri mayo yuman yange yay bela yeri mayo jinga bilal birama jingo fo jogo jawale lo tigada balle kamera halde kunna sar balle kamyo bela halde kunna sar goram kunna wi hammo mbiyana o yi hayso wawi toli mami rabbi kuba sala mbe jogi larza mi rokuma ngara cugalel mamadou mari sama saydou jema ya jaye ngoy dongo debbo balle bala li salbe sambiran gorkali faare yedi ma jinga billal birama jinga o fo jogo jawale lo tigadan kedde ma kedde jirilo kedde janjali bara nerandi bewla jene bewla hiya mayram gay ñoro dabbel yo jam bolle gonga kedda ma kedda jirile kedda janjali rendi bewloɓe no bewla kunna sar jingoɓe dañama debbo balle walalde salɓe sambiran gorkali baari erime tako fofana jemayo kedde ma kedde jirili kedde jenjal coggo wana ñande sooda jari afoda ñaka ñande biwgal waymuyo kuccide ni ngori bofone nde ni jirile reɓe balle walalde on kersani dayi reɓe balle walalde on kersani matame kagulaɗe kaggudi ɓuuri dono seydou salli ñande juugal coggu wona ñande sooda jari way nguyo samba gallo beele way nono salifi janjori jeene mayra moussa banel jam yo yadaba matame kagulaɗe kagguɗi ɓuuri kayɗi ɓuuri jooɗiɗi ñande menen cayli ɓuuramel joom samba falo gula jollu guere baaraɗi baali mo ni makkaji liɗi dikkiɗiri takki bamude miñel moni sama saydou no lewru waye kode ñalel waye ɗiɗi tewdel waye bal no miñel waye subalɓe jeema yo ɓaɗe jamila yooɗi miñel moni sama saydou danna worni nalla badio timi goroje ngari fade wari ñaami ala timi danna timi koyla timi ɓogga timi jamdi timi noro assalamu ale talibe non bandiraɓe on jarama jobu gelal yo sara mumar mari sama saydou jiga billal birama jiga o fo jogo jawale lo tigadani keɗɗama keɗɗa jirile keɗɗa janjali kuma mari sama saydou jiga billal birama jiga o fo jogo jawale lo tigadani ɗum sadio bonnaraki daali sire Bokar Amar fari mayram fari président Mamadou Aïssar modi Bokar jirile kedda janjal jam yo miñel modi Samba Saydou jema jeey ngoy do job Bokar Amar fari mayram fari président Mamadou Aïssar modi Bokar Saydou daba jaw jiga billal birama jingo fo jogo jawale lo tigadan do job Bokar Amar fari mayram Mamadou Aïssar modi Bokar Saydou Amadou modi beeri hiri yo gorgo dembe coy jibbi ume mabe ne do job Bokar Amar
way boyo kucindeni dolo Mamadou Mody Samba Saydou yeri mayo ya daba kudele jam sonko benke mu kali amade delo dolo Mamadou Mody jinga bilal birama jinga o fo jogo njawale lo tiga dane boderi bende jima fela bende surawdi sabbore ngata maade ƴettumi nalan kagal ko faade joni halpulaɓe on kono wela kallo weɗata keɗiɗo hakkude ngawle ƴella mbeɗe tambi kono ko hannde mimi tambude rokkede kalis oɗo miñel Mody Samba Saydou rawande mi ari salmindemo ɗo e galle bammakko kadi ko ɓuuri tidde ko min baddi mbeɗa yaada aali wuuri mbeɗa heeɓi aali wuuri mbi miñel o minama miñel a daari kam kalis yeri mayo wino togaram juurinoma jeewa gaji keɗɗa ma keɗɗa jirile keɗɗa janjali ko ɗum memaɓe jammo nana jeewa rugi babali yoni kuro hoɗo gonɗa jeemayo jeeyay ngoyto ɓuuri o kumba galalade iri o yo ɓuuri wiya mobile sawo ñengude ko nena won ɗo togara miñel oye min jetti Mamadou Mody Samba Saydou oye Mamadou Mody ko jaam oye min jaari yolle oye ɗo min mbawi resede foof oye Mamadou nana jetti jummaɓe na heeri caggal mabɓe ene heeri yeeso mabɓe caggal mabɓe ala fof ko wannani ɓe on wonde jeewo makko on wonde ceewo makko faari cubbu o yi faari cubbu dabɓomo raɓiɗani haqqille o e mo wonde kunna sara lembel mo lemaki o naatani e beddadine lemo o yi jamede boto bone o ɓe ñaagui Allah yo Allah jondu gurdam eyyi so ɗum ɓe sooda jari afoto ñaaka ñane biwgal faru mani darna yo jam nono windago e ñaama taguirago Aissata Mody Samba Saydou juma wono farmata yere hiri o famaram keɗe ma keɗe jirile keɗe jangani jimgoɓe dañama ɗeɓe ɓaaraɓe kaggulade kagguɗi ɓuuri kayɗe kayɗe ɓuuri joɗiɗi ñande men e cayɗura men joom Samba Falo Gula joɗɗu guele baaraji way muyo kuccindeni ngode miñel Mody Samba jeema ya jingoɓe dañama jinga billal birama jinga o fo jogo jawale Aissata Diaw no lawru wa kaɗa ñaadel wa e liwri miñel wi hammo mbiyanama o Aissata Diaw o yoɗo ko ɓiɗɗo duwanaɗo won ɗo o yummakko e bammakko fof ne duwanimo o yi kamɓe gorgilaɓe ɓe duwanimo o so tawi duwa gorgilaɗe jaaɓe o yi Allah ɓuuri seeɗa tata huul o yi a duwanama hiɗa Aissata Mody Samba Saydou yerima yo keɗɗa o keɗɗa jirile keɗɗa janjal Aissata yam jinga billal birama jinga o fo jogo jawale lo tigadani jeema jeeyi ngoydi bawli rugi babali yori kuro jam tolokaji jeema yo jam kalisaji ni wano ñande ngar me Dalifort kanko nenanomi gila nuwa jura ngar me Dalifort o rokkiɓe capanɗe ujurnaji jinga billal birama jinga o fo jogo jawale lo tigadani rugi babali yori kuro mi nawma tiggere jago beeli ñankade jaaride cuɓalel nabbaji umme maɓe mabane puneji laaliya way muyo ko ciɗeni ngore bo fono ndeni jirile boɓel wil jiwil joɗo baji wil ji jamma ñalawma ala ko fayi weli ñamde mamoni jeyinde donna jeeyi manore rano rendi bewlotene bewla ganda yoɗade mbaɗi jimira gardima fangilima mbeɗa jattuga mawni to anari min ande guila ngawle ngarago ha ƴallayrangiraga mi télé sammama sayi ko manne heeɗiloɗe yooli gawƴowo hande de ganduɗo mayo yiman on mayo allahumma salli ala seydina Mouhamadou salli assalamu aleykum mama min calminima no feewi min ji no ñantirɗani machallah hande mbaɗɗa ko blanc Ndiaye machallah mama a ñantima dow haales jiro ngo nani ka jontaɗo mama hande min dari namdadema hande hol weltarema hande jammo walla hol weltarema e beela hande o weltarem hande ko weltare ko ñalawma afam monsieur le maire min e muɗum jiiɗi yumma e baba ɓiyum jibina ko France weltini min arti ha ɗo resani min ɗo debbo min ƴami min hokkitira koye ñalawma muɗum hande kawruɗon ko weltare tan ha weeta min ñagoto Allah
ngal ɗo dewgal baɗangal ɗo yalla waɗɗumen dewle barkinoje ɗe hamin belti hande mama hande Pini TV arno ɗo hene kono mama mi yi kalis hewɗo yaltiɗo hene gila garmi ɗo parfum neno uura kam parfum gauche droite jasineru cuuɓuji yontaɓe ɓolɓe gonɗo ko saabi hande oɗo jam e balle tati ko ni wara mbaɗa haalanma France ko ummi ɗo ɓuuri 30 personnes ko ɗum tan addiɓe ɗum tagui halis mo jiiɗano guewo minen noon ko minen ɓe tawi ɗo min mbiɓe bisimilla maɓe kadi oɗo baɗowo yange ko ƴeguiraɗo moƴƴo ƴeguiraɗo mo hollirtake kini hami ñagonoma Allah yallah junnu ɗum yaha juuta hami kawra eko heddi ko minenne min beltanima on kadi Rougui Babayel sama fansala sama ñappola alhamdulillah merci maman merci on jarama no fewi Pini TV ne weltani on merci beaucoup assalamu aleykum Baba Hammo a wiyama bisimilla ma Pini TV ari tuttudema micro namdoma hande hol koyɗe ma hande ɗo e Matam e hande ko adduma e jamma oɗo hande en jetti Allah badira guelam en jetti Allah en jetti Pini TV fof no fotiri Rougui Babali wari kolo mi salminima ane ɓesguma mi salmini Abou Diop so ɗum ɓenni addi en ɗo ko wiyete dewgal ko Mamadou Mori ɓiyuma ene resa anani de Allah addi en ɗo ene tawi ɗo mana Kunna Sar kono noon woni sababu garugol men ɗo ko Miñel Mori Samba Saydou kanko noddi en ɗo kanko wiyomi armi tawtere ñalande mi ari noon ñalawma o guila hanki ha ɗo gonɗen ɗo koye muko ma ko yimɓe goni mana ene ñaame ene yare kalisaji en dokke mon fof jogui gueɗal mum ha timmi ɓe tindima kamɓe fof no potiri vraiment wonɓe wuuro wonɓe ladde fof ko wayno mana en kamɓe fof no potiri wonɓe ladde ɓe wonɓe goto fof waɗi en jungo mum Habsatou Mori Samba Saydou en Debbo Diaw en kamɓe fof ɓe mbaɗi en golle tiiɗi e ɓesguji fof ɗum no en jetti ɗum Allah ceeɗel jomana ceeɗel Diaw kamɓe fof no potiri ɓe mbaɗi en golle mabɓe Coumba Diaw en kala garno notade ñalande mana mo limti juuma lamata hen Mori en kamɓe fof mbaɗi golle tiiɗi ɗum no e ñaago Allah tan yo Allah rewnu ɗum lawol ya ko Allah diri basal a jarama Baba Hammo mbiɗa yiiɗo hene ala yaade e suko gorko jontaɗo ne waɗi tengade makko ne waɗi wutte makko timmuɗo machallah o sami yimo wonko siftonorta kam par ce que mi nana e réseaux sociaux o min jii TikTok aji mono fusa ɗum mono lappa ɗum no fewi sa yiiɗi haalande min holyo o suko gorko mo mbiyatamin oɗo ko ɓiyam wiyete ko Hamdou innirma ko ceerno Hamdou Rabbi to Madina Diadɓi ko ɓiyam ko sehlam ko kanko kadi wi ba mbiɗa yiɗi yimde pekane mbimo bisimilla ma ar yim pekane nde tawno so neɗɗo dañi e ko dañmi e pekane ko so ɓiyam wiino yiɗi yimde pekane ma wiɗum yo yim saabu kala ko dañata no Allah rokki en ɗum jettoje gondi Allah ko ñama dañama ɗo waala dañama ko bandiraɓe jiirimi kadi janggo somi yiyaka janggo ene wawi janggo ma dañi koɓe kaali hen ɗum noon o yimi hammo mbiyanam oyi ba mbiyana oyi min mbeɗa yimde pekane mbi bisimilla makko mbeɗa jogui makko hoolare noon nde tawno mo heewi needi omo jogui heewi jaam kadi omo holni ɗum noon so tawi o jagguiɗo so Allah jaaɓi ma wiye ko woni yeeso ko kadi mon Allah Hamdou Hammo Bayel sama jenggude eyyi wadde Hamdou a salminama ko mbiyata bandiraɓe Pini TV yeɓoɓe ɗo hene assalamu aleykum bandiraɓe ɓe funnague e hirnague mi salmini on mi juurima on o ko kodde Pekane Almoudou Bam walla mbiya Hamdou Hammo Bayel cama jenggude to Siwre Wasso Wayre mi salmini Pini TV mi salmini mon mi juurima on mi ñaguini mon Allah jaam kadi golle mon jiyama no fewi nde wonno oɗon jeeɓe kala e saaha mi salmini dendagal Pini TV so ko mbiyata wa réseaux sociaux ko wayne TikTok ni par ce que kamɓe fof aɓe jeeyatma ko mbiyataɓe hande hande seygere moƴƴata marame ɗo ranore ndi bewloje ne bewla ngande laade mbaɗi jimila funange hirnangi rewa e wargo e ngudana mayo heɗino Hamdou Hammo Bayel cama jengudi gorko Siwre Wasso Wayre ngande ko mawɓe ndeni bonani male sigorigo male sagorangu ceɗɗo wilano kulungo ceɗɗo wilano kulungo sarkolle wilano fuure jolfuɓe mbi gal fulɓe toroɓe mbi lana subalɓe mbi locol Samadou Fodamre cewkajo golle may woro ko lani ewi inde si wolum gal ne to bonnani eyi mbeɗa wiya réseaux sociaux hande ko min woni kodde Pekane hande haade janggo kadi Almoudou Bamum sa yi kodde Pekane Almoudou Bamum koddo ko min woni cukalel hande yimoɓe Pekane ko min woni cukalel Almoudou Bamum ko Hammo Bayel cama jenggude takko Sile Diary Malaɗo on woni ceernam kadi ko babam woni Almoudou Bamum o
e hande tan mbeɗa wiya yonto neɗɗo o wawa dañde ko ɓuuri ko makko hande ndewmi koyngal babam kadi tawmi komo rewi lawol ngol omo fondi ha fori omo fewni ha fewi o wimi Hamdou Hammo Ba rewɗo joni koye ngol lawol gonmi kadi mboɗo ñaagui Allah yo Allah moƴƴin ɗum kadi mbeɗa wiya kala ummiɗo ummini Fouta ummini Fulɓe o ummini cubalako yo Allah wallirmo hen nde wonno neɗɗo wawa dañde ko mum on jarama Pinde TV mi salmini ko takki on ko taari on